bandiraɓe mo kala e moon salminama inde mum e yettode mum ko yettude Allah hande joɗoɗade ɗo e goto e hilfaɓe men goto e mawɓe ɓe ganduɗa ko wattateɓe hakkille kadi ko mawɓe wattaɓe hakkillaji woni monsieur le maire Amadou Samba Kane ko jibinande Hamady Hounare ko welama mawɗo hande waddude makko ɗo en jonde no raɓɓiɗiri foof ma wood ko ɗum nafti yimɓeɓe nde tawno wona ko heewi ko koko barkini ko ɗum woni ko sohla hen monsieur le maire min beltanimama e ittude temps maɗa hay sinno no wawi fodde foof dokka ɗum rendo ngo dokka ɗum aduna saaha o wona saaha beɓɗo kala ko neɗɗo tottuma e waktu mum koko rokkuma ha heewi ko ardi fof calmina bandiraɓe e on saaha puɗɗuɗen nadde e bundi yewtere men. Hey, bismillah, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mi salmini bandiraɓe fof heeɗiɓe e yeeɓoɓe. Mi salminima kadi an Oumar Doro Kume baɗɗo émission hokkima occasion wawde haaldude e bandiraɓe ɓe. ko welema mawɗo caggal nde e calminɗa bandiraɓe hewɓe en nana Amadou Samba Kane maire Hounare Amadou Samba Kane DG LONASE kono neɗɗo o finani tan wawi wonde maire walla wawi wonde directeur wo neɗɗo foof wonɗo fuɗɗi ewa so tawi min duttinima caggal seeɗa de duuɓi jeeɗiɗi neɗɗo o ha duuɓi mum capantati e joyyi neɗɗo o holɗo wonno ko neɗɗo jiiɗo aduna oppa e ya mbaɗa ko welma walla ko neɗɗo jiiɗo aduna holla neɗɗo o de koko foti wadini koko foti remde walla koko foti janggude walla koko foti awde walla koko foti aynude sa artanano min toon caggal seeɗa holko neɗɗo o holla e hollama Samba Kane on nden holko mbiyata? Eyyi min mbiyetemi kono mbiɗani Amadou Samba Kane jeeyami ko to wiyete Hamady Hounare. Hamady Hounare noon koye département Kanel e région Matam ko toon jibinami ko toon mawnumi aussi ko toon janggumi puɗɗimi janngude école ko 1960-61 so ɗon ƴettotoro nden hitande école aji no wiyete ni ko nden école aji jagna e Sénégal ko nden disons enseignement waɗa démocratisé minen koye première classe momin gadi e Hamady Hounare ko hen jeeyami ha 1966 banmi entré en 6e jaami Saint-Louis lycée Charles de Gaulle ko toon kadi banmi étude secondaire am fof ha terminal ha 73 dañmi bac D jaami université mbaɗmi faculté de droit ha dañmi licence noon nden ko 4 ans ko l'équivalent de la maîtrise actuellement. Ensuite en 76-77 mbaɗmi concours pour nadde ENAM Allah waɗi mbaɗmi réussir concours he mbaɗmi 5 section impôt et domaine gonmi jaltumi inspecteur des impôts et domaines ligguimi donc bloc fiscal impôt et domaine si tu veux so tawi pour raɓɓiɗa tan cursus am kam ko dani ko ɗo woni lawolam caggal noon haɗemi nadde naturellement haɗemi nadde école primaire taw kadi mi janggi Qouran mi jofnano heɓano joftu noon kono kam mi woɗɗojino d'accord seɗen gayna ɓi fuuranke fof no waɗata ni. d'accord seɗen gayna mbaɗandi ma artane e simmore battidiroɗani tan janggana ɗum yimɓe voilà soko tawi a wi haalni min ɗo ndewɗa ɗo pour sodade ɓuura raɓɓidde ha ari a woni e inspecteur impôt et domaine te so tawi ƴewama neɗɗo o ene wawno wurde tan wona e sabbudu muɗum wuurno ɓesguji muɗum ɓesguel muɗum ha ɗo Allah haadni ewa holko waɗi attiré neɗɗo o e fade politique? Eyyi min de kam waɗimi nadde politique soko Allah ko kiram yidde wallude bandiraɓe aɗa andi nde gonmi nde liggotomi administration de kala jaɗaɗo ma wallodira yimɓe ma yimɓe gara jippo galle ma cohla kayitaji balla ɗumen seeɗa ko dañata e jobdima balla ɗumen so dañi difficulté mbaɗa intervenir mais gandumi pour mi wawa wallude tigui yimɓeɓe mami naata e politique adan mi yiɗano politique mi haalanma anecdote goto nde gonmi université nde jaami université mi alano bourse e aɗa andi minen jinnaɓeɓe wona alɗuɓe no fewi donc difficulté mawɗum mbaɗanon pour janggoyde alors nden babam ko PS wonno wiye Moustapha Touré en yallah ɓumanmo kanko e Amadou Sada Dia en ɓe dañanimin bourse PS à l'époque bourse entière PS mbi kam yomi ar ɓe dañini kam bourse PS
mbimi mi yiɗa bourse PS so tawi ko mboɗo bourse national mboɗo jogui droit dañde bourse par ce que mi jangguirte kadi jinnaɓe wona dañɓe somi dañi bourse national d' accord kono bourse PS mi wona PS mi watta politique mi wona PS mi calimi bourse PS e nden no difficulté jangde wano ni mbattumi jangguinde école privé somi ko dañami hen ko watta wadde passé ɗum ɗo nemi yoɓe inscription mi yaaha ɗum ɗo pour dire tan que politique mi yiɗano ɗum mais ne jaami ha mawnumi gandumi wona ko dañata ko e ɗum ɗo ma tan mbawata wallude yimɓe sa yiiɗi wallude yimɓe labudda naata e systéme he ko ɗum waɗi natmi e politique Allah waɗi kadi nde Hamadou Hunare waɗa commune yimɓeɓe hoddi ɓe gondumi foti ɓe kolli wonde komin o jiiɗi ardinde poti wona maire ko ɗum waɗi natmi politique gati gandumi so natani politique mbawata wallude yimɓe ɗo jiiɗirmi ni mi yetti Allah kadi nde natmi hen nde mataw ma en garoy hen woodi ko waɗa woodi balle ɗe baɗade mboɗo andi sinno mi waɗano politique ɗen gueɗe mi wawatano wadde ɗum tabarakallah naɗɗa e politique hande yimɓe fof ne gandi hol parti keeɗa ko neɗɗo foof ene woodi mana ɗo fuɗɗorto beele nde naɗɗa e politique parti ji ne mbayno leydi hol parti mana mo ganduɗa ko o parti puɗɗorɗa koye o gummiɗa garɗa yo ha jittiɗa hande parti mo gonɗa o sa artinan min caggal seeɗa eyyi gadi wadde politique foof koye AFP parti Moustapha Niasse par ce que on kadi Allah wanno waɗi sababu hamin gandodiri no wano ni no jiirunomom ni e surtout banggue peewal makko e banggue gongirantagal makko e banggue diine makko surtout ɗum ɓeyduno pusde mi ha natmi e politique hewɓe ganda ko docteur Ba Sinthiou Bamɓe sehila min jangguidino seeɗa Saint-Louis komin heccimo ni kono min jangguidino seeɗa Saint-Louis kanko wonno AFP emin kalda ha kisi jaami AFP ko ɗon gadorimi AFP aɗa andi no mbirunomami nane ni nannimi e politique ko wallude pour dañde no mballumi nde gonmi toon nde no jiimi no parti o yarata ni e no politique o yarata ni pammi so tawi mi woni ɗo no jinmi ni peut être mi wawata wadde noon walla no jinmi wallirde ni peut être mi wawata wadde noon Allah waɗi kirti natmi e jaltumi toon natmi e parti PDS mo Ablaye Wade koni après PDS noon ha gonmi directeur général impôt domaine do astafurlah directeur général LONASE ha ko banden o ari ko Macky Sall caggal muɗum jantume e parti makko APR voilà bandiraɓe paami pour wonde maire nde nde Hamadou Hunare waɗa commune ko an tan dari yiiɗi wonde maire walla ko waɗi yimɓeɓe ganduɗa taw ko jaale gonɗo e wuuro ngo mbiɗo de mo kala e men ene foti wawde wonde maire caggal ko ɓiɗɗo wuuro ngo kono ɓurɗen wawde enen foof ɓurɗen jogade yakare koye kaari so tawi o woni maire wuuro ngo ma waɗ ko nafti en eyyi ko surtout ko iwri koto bandiraɓe to an ko Hunare jeyɗa hawnaki wasata hen ko ganduɗa il est vrai que wonnoɓe toon wonɓe yiɗɓe kono noon ɓe kala ɓe kaldumi toon e mawɓe e kadi hellifaɓe wonɓe toon e sukaɓe meɗen ko mino mbino gardini yomi won maire en tout cas so tawi mboɗo yiiɗi kamɓe fof maɓe ballam ko noon kadi woori noon kadi Allah waɗiri ɗum nde natmi hen on jii record mo yimɓe dañño toon o min gañi ɗum à 100%. voilà en tant que maire joni ela saago duttoɗen tigui rigui e diwan o en tant que maire kono kadi ko neɗɗo mo ganduɗa ko inspecteur impôt et domaine ganduɗo ko leydi yahata eko way noon kono sa ƴeewi ko gon commune aji ɗi foof jeedani nde tawno moni kala ene miijorto walla ene famiri kono commune Hamadou Hunare commune Ndendori ene jeeya ɓurɗi rumbude woni sababu mum noon ko usinaji garɗi toon eywa yimɓe hewɓe ene mbiya leyɗele mumen keptama keɓani ko poti ko hebde eywa ɗum noon sa yi ɗum ko autorité ji ɗi onon wiyeteɓe ardiɓe oɗon ɗeeɓi yeebobinde beele ɗum ko noon wayi walla wonko ganduɗa ko ɗum ɗo woni ko foti waɗede ko sowa waɗede non wawata wonde ɗon ko yimɓeɓe donki famde tan combat mo sukaɓe men o mbaɗata toon o combat o ko minen dendi ɗum mi haalaniɓe ɗo ni nde ɓe gari ɗo henna mbimiɓe haɓede meɗen pour ko dañen gartam e usine aji gonɗi toon ɗi mbimi ko enen dendi oɗon combat mbimiɓe so tawi tan ko darade waɗa marche ene yaaha
ene luuka Allah kadi ne andi ko min o heedata caggal moɗon kono mboɗo sikki ene waɗi laabi goɗɗi taw ko jiida e ɗum ko haalate ɗo ko minen puɗɗima ɗum gila woni joni duuɓi wona min tan noon mino e maire Bassirou Dorli mo Ndendori e Daouda Dia mo Horkadiéré gila nde usine o fuɗɗi tan e commencement mum déjà nde soɗon ciftoro gouverneur région de Matam ko Balde wonno min mbaɗino ɗo groupe chaque fois min joddo e directeur général Somiva minen gouverneur o pour yoltude hujjaji yimɓe ɗi ko gueɗe ɗi wonno gueɗal ɗiɗaɓal ngal ko adi ko foof e code minier ko famnude yimɓe d' abord leydi kala ko imme nder leydi wona mairie jeeyi wona administration jeeyi ko gouvernement hoore mum jeeyi ɗum donc maire ala possibilité hokkude autorisation yo phosphade itte leydi walla gouverneur hokku autorisation yo phosphade itte leydi ko laamu tan ko état tan hokkata ɗum noon so hokki ko convention waɗata wayata kono contrat ni kañum signinta e société mbaɗowo exploité o ko gouvernement tan ko état tan jogui on pouvoir soɓe cignini en contrat e nder contrat o sarɗi no ƴeftirta ɗum ni ene waɗa hen kono noon ene waɗi kadi sarɗi gaduɗo tugede woni code minier o noon ne heewi code minier ne régla probléme or sone itte ne régla probléme phosphade ne régla probléme zircon ne régla probléme pétrole ne régla probléme gaz donc réglata ne heewi code minier kañum sa no pamirta diidan laawol ngol wiya so tawi aɗa waɗa exploité or walla phosphade walla pétrole walla gaz ko ɗo ndewata heddo noon so yeehi ha heddima ene contrat o ene waɗe ko hakkude état tan e société mbaɗowo exploité o min mi yiyani contrat mo Somiva walla CRPM signidiri e gouvernement o mais ene waɗi principe quand même ɗi ganduɗa code minier wi noon code minier wi ko hono waɗi ni saɗa waɗa exploité redevance minière société o ne verse ɗum état o kono noon sene commence ɗo année duuɓi aɗa to fuɗɗade exploité ɗi tawan suwa dañ doole taw won gueɗe kewɗe yoɓata won impôt ji waɗata exonéré yoɓata pour ha société o daro no moƴƴi alors code minier wi ko so tawi société o waɗi exploité ene verse redevance miniére o noon koye état versé koye trésor versetake e compte mairie ji ɗi compte municipal ɗi koye trésor versete hakkude ministère des finances et ministère chargé des mines ko ɗon noon wonko watte ristourne e collectivité ji ɗi mbaɗaɗi impacté ɗi c' est à dire Hamady Hounare Horkadiéré e Ndendori alors minen guila commencement o déjà min jii Somiva nden ni mbo sikki Somiva commença no versude d' abord redevance uji ɗi état pour widemo il faut que population ɗi ma mbaɗe ma ballite donc ha société o yeehi noon fuɗɗi wimin joni fuɗɗima wadde versé gouvernement redevance uji miniére ɗi kono ha hande minen min cuwa waɗe tawa reversé alors ndew wimin noon min mami aro hen joni somi sen garoyi évoqué probléme dañoɗi Hunare ɗi donc ko ni lawol wi alors goɗɗum ɗum ko guese ɗe guese ɓe ganduɗa ko ɗon usine o woni walla ko ɗon mine o woni ɗo watte extraire phosphate ɗo aɗa andi ɗen guese han kadi mbawata remde ɗe yimɓe meɗen ndemanno hen guranno natti dañci ɗum gila ko ɓooyi gila nde société o fuɗɗi tan min jeehino to Somiva jaɓanino min également ene waɗa dédommagé joom guese en ɓe mais ɓe mbi min ɓe mbawata wadde dédommagé ni taw ɓe ganda hol joom guese en e kadi moni fof holno guesa mum tolni ɓe mbaɗi mission yo wonde autorité administrative c'est à dire gouverneur de région et préfet pour ɓe mbaɗana ɓe rapport guila nden ha joni c'est vrai noon juuti rapport o yaltani yehino ha pratiquement liggey o gasi caggal mum nde gouverneur Balde waɗa affecté nde alahaali o wayno no deccanni min duttiti to personnellement min yeehi to Ibrahima Sarr par ce que Ibrahima Sarr woni directeur général Somiva te Ibrahima Sarr wonno ancien ministre du budget ko patron am wonno donc mboɗo jogui damal no jettorimomi kalanmomi ɗum ɗon min ɓamti kadi hoore lawol o wi kam ha hande ko rapport o faadi jami to
gouverneur monsieur Watt ko bandiraɗo ko neɗɗo moƴƴo ko Haalpulaar kalami ɗum alhaali o wi o hokki instruction préfet ɗo ɓe jarata actuellement ɓe mbaɗi recensement o pratiquement ɓe gayni heddi ko ɓe mbi yo SOMIVA wat un géomètre à leur disposition pour ɓe mbawa andude joom guese en ɓe moni fof holɗo yeru guesa muɗum tolni pour ɓe mbaɗa dédommagé ko ɗo min jarata e fodde wadde dédommagé yimɓeɓe Djibril Ibrahima Sarr DG SOMIVA salaki ɗum ɗo o wi min o fadi tan ko rapport no wiyete kadi autorité administrative pour o anda no ɓe joɓirta hen min goni so rapport o yalti ko nden ene wawi ni so rapport o yalti haala gotka aro hen est ce que ene ko foti hokkede koɓe dokkama est ce que ene timmi est ce que timmani extra ko yimɓe jettaki toon taw au moins yo rapport o waɗe ɗum ɗon noon koye kaldigal e feere ɗum watte yawne yaltine taw wona histoire wona goɗɗum ɗo woni affaire redevance o ɗo min jarata ɗo donc ene waɗi redevance en ɗo dédommagement ɓe guesa mumen nawaɓe ene waɗi redevance miniére ko foti ruttetede e ɗum ɗo ko suwa ruttetaw ene waɗi également ko wiyete responsabilité sociétale d' entreprise une entreprise so waɗi installé nokku il faut que entreprise o quand même waɗa participer par ce que koye nokku he wurata ko hen ngaalu mum woni il faut que entreprise o waɗa participer environnement ɗo woni ɗo pour waɗa préserver environnement o pour cellal yimɓeɓe pour wasa wadde créer condition ji ganduɗa ene adda ñaw e diwan he ono gandi ko wayno phosphate waɗat poussiére waɗat ɗum ɗo yimɓe ene poofa poussiére o et cetera société o hayso wona noon redevance miniére o société ene foti wadde wallude yimɓeɓe e on fannu kono ɗon noon ala loi taw o biiɗo ko ni waɗirte walla ko ni waɗirte mais société o ne foti wadde ɗum on banggue kadi minen population gondi mi yiyani koɓe mbaɗi kene jaari en tout cas won koɓe mbaɗi seeɗa kono ɗum kam eko poti wadde ko ene wuɗɗodiri no feewi en tout cas ko ni société miniére so are nokku ko ni lawol wi yo wat ko lawol wi ko kadi ko minen hen min jaadi minen population ɗi pour yidde ɗum ara e diwan men kay ko minen ɓuuri yidde ɗum mbo sikki e bandiraɓe en nani caggal eko kalɗa ɗo ko soko tawi neɗɗo o tugnima hen ɗum ɗo foof so tawino est ce que cikkuɗa ala rupture de communication gonɗo hakkude onon autorité ji anduɓe ko aduna o yarata ko walla anduɓe tolnoɗo tolnaɗo e ɓeɓe ganduɗa kañum min goni population est ce que ala rupture de communication gonɗo ɗon ha ɗum saabi hunde foof ene fawe dow mon walla hunde foof mana oɗon mbiye taw wona taw ko onon joñi onon mbasi wasa yettinde yimɓeɓe ko poti ko tinde ha ganda ko ɗo polni ɗon non a haali gonga min somi waɗa reproché les responsables des 3 communes là ko ɗum ko défaut de communication c'est vrai a haali gonga ayinde ɗum fuɗɗi ala kono yimɓe meɗen puɗɗi wadde bruit mais pourtant en tout cas mi anda guure goɗɗe ɗe ndenduri e Horkejere mais yimɓe hunaranaɓe sukaɓe déjà wona min ɓami haaldude mabɓe ko ɓooyi ko fate hono ɗum ɗo won sahani ɓe gari ɗo en ha ɓe jeehi to directeur général mo SOMIVA mais noon c'est vrai que on a péché un peu min mbaɗani communiqué ko ɗum waɗi mboɗo sikki ñanden waɗi manifestation ji ɗo no fewi aɗa nane nde puɗɗen haalde mi fuɗɗima hen arde e kaɗon haala haɓe kaali hen gueɗe kewɗe kalama hen ɗo wodani kono mboɗo sikki sa yi won hen ne kala ɗum ko tawat information o ponno hebde o keɓani ɗum kadi ko gonga il est vrai que kadi ɗum kadi ko gonga politique aɗani ko politique terrain politique ne c'est ko wiyete ko ene taati hewɓe ene mbaɗa hen profite o ɗumnina kono réalité o kam woni ko yimɓeɓe mbaɗaka communiqué par ce que mo sikki soɓe pamnama ɗum ɓe pamat soɓe gandi goho société mbaɗo exploité o redevance mum wona mairie heɓata won hen de bonne foi hein tawa ko ɗum cikkata wona yidde bonnude mais ko ɗum cikkata koto mairie versé so pamnama versaka to mairie mataw ɓe gandu so famnama versaka e compte mairie to trésor to maɓe paam ko ɗum woni ɓe ganda alors yoɓe paam ene woodi SOMIVA société mbaɗowo exploité foof ene verse effectivement aussi SOMIVA versi gouvernement o waɗi reconnaître mami haala ɗon joni pourquoi mais ɓe cuwa wat ɗum reversé taw e compte ni mairie Hunare ni mairie Horkejere ni mairie Ndendori alors mais ɓe bersi
ñanden nde manifestation ji ɗi mbaɗi haalaji kewɗi kewa e kala hen mi jaaba ɓe mbini ken versé ko maire uji ɗi ñamatani et cetera mais so tawi neɗɗo happima hunde aɗa andi an aɗa andi ala wodani so hakkille noon ko hay batte bon ko ɗum waɗi peut être que ɗo min mbaɗi péché min jaabaki mais min pour rectifier ɗum pour safrude ɗum ñanden mi yeehi hunare min noddi toon kadi batu nde noddumi batu o aussi noddumi batu o ko galle chef de village pourquoi mi noddani ɗo min mbatanno toujours galle kama Habib Diagana somin noddi ɗon mi cikkat ko batu politique ma peut être ɓe gondani amen mbasa arde noddimi chef de village pour haalandeɓe wonde holko lawol wi woni haalandeɓe ko kalanmami joni ko famdeɓe kadi mais on combat ko minenne mabɓe gondi ɗum won ñanden mboɗo heeɗo e audioji mabɓe he won biɗo somi directeur général SOMIVA wino ene ara hunare pour réglude probléme aji ɗi ko mino wi ɗum wota ar mino haɗ ɗum wota ar nandi ɗum kam hakkille jaɓata ɗum maire so neɗɗo wi ne arani ene walluma gonnoɗa koye jiggoyade enane walluma e ɗum ɗo diwan ma aɗa andi ɗum kon sa wi a salata ko ɗum hakkille jaɓata ɗum kono ɗum foof jomum wirno mata ko majjere tan ko wasde andude mi yeehi toon ñanden donc mi famni yimɓeɓe wonde minen min keɓani mbuɗu taw kono noon versama par ce que nde ɗum waɗi nde haalaji ɗi nde keewi min ƴeewi audience pour heɓde joddade e son excellence le président Macky Sall mi joddimama ko mino e Bassirou Doroli tawa amen watti min tata ko Farba Ngom min kalani président probléme o président wi min effectivement kañum hoore mum tini probléme o wi probléme o ni haalama waɗama évoqué e conseil des ministres o wi o yamiri conseil ministre des finances et ministre des budgets pour mbaɗanamo rapport ɗo ɗum yarata par ce que ɓe gandi effectivement société ji ɗe mbaɗanno versé kono fof waɗa reversé tan koye budget état donc ko Sénégal fof naftori wona enen tan par ce que so halis waɗama e budget o ko enen fof naftorto ma ya éducation ma ya santé ma ya sport ma ya nokkuji goɗɗi kono noon ko ponnoɗen heɓde commune aji mbaɗaɗi impacté ɗi ko ɗum waɗaka o wino no namnima ministre des finances ɗum ko un peu mata ko une semaine avant remaniement o wi ministre des finances et ministre chargé des mines yoɓe mbaɗanmo rapport to ɗum yarata o wino min ni so ronkani e nder ɗo e fin d' année ristourne no poɗɗo waɗede o maw ƴeew beele ene waɗe e nde ɗo hitande aɗa andi ko hitande ɗum ɗo budget kam pratiquement gasi par ce que lewru walla lebbi ɗiɗi tan heddino au maximum o wi kam so dañi maw ƴeew feere fof beele ene haade hitande nde mayde beele collectivité locale uji c'est à dire minen tato beele ene wawa waɗede reversé so tawi wonani kam budget prochaine gestion kam c'est sûr et certain ma waɗe reversé kono mboɗo yakori ni peut être avant fin d' année o woda ko waɗa ristourné e no wiyete kadi e collectivité locale uji ɗi alors pour hollude yimɓeɓe tan vraiment combat mabɓe ko combat amen aɗa woni maire so yimɓe ne mballuma ha hunde arta e mairie ma an kay sa diwani kam amat sa ɗum kam a watta a saltako ɗum par ce que an o wallete ko yimɓeɓe goni umo pamani tan kadi bon je m'excuse hen sa kadi politique ne hen won hen ko toon codoto ndewa kalani mais en tout cas une bonne fois pour toutes yo Hunare naɓe commune Hunare wonɓe commune Ndendori wonɓe commune Horkadiéré yoɓe gandu mais minen goƴa amen ko yo artu gartam pour ɓe ganda noon kadi ko ma kalnomɓe de pour ɓe ganda ma kalnomɓe monsieur le maire ko gonga ɗum kadi no woodi ayani sa ari minen ɗo mairie amen ɗo tan sa ƴeewi banggue worgo mais jiyata ko montagne ɗum ɗo ene toon mais ɗum hay goto anda santé muɗum no ɗo jogori wadde yimɓe peut être so hendu ari so immima hay goto anda ko ɗum jogori jibinode janggo ɓe mbatta implanté e poti wadde planté leɗɗe toon e poti ƴewde santé ji yimɓeɓe ɗum foof suwa waɗe ɗum kay ko combat amen gila hanki wona hande
d'accord bandiraɓe e paami donc en nanodirat gueɗe ɗe goni koye e wasde e haaldude probléme de communication manam mo kalɗen nano mais ko wona ɗum en tant que autorité mo ganduɗa kañum ardi manan commune ko wowani ko wowi yiyede e guure tappamaji ɗe wowani yetto min to wiyede yimɓe wuuro mbaɗi manifestation ha jeehi mairie keeli école walla keeɗi mairie bonni ko waɗa toon nde nanɗa ɗum holko jole ba alors muusi kam no feewi parce que so ɓe sukaɓe meɗen que ɓe mbaɗa manifester c'est une bonne chose à mon avis. Pourquoi c'est une bonne chose? Ça veut dire simplement qu'ils prennent que problème aji diwan mabɓe ene woƴi ɓe développement diwan mabɓe ene woƴi ɓe eɓe jogui conscience et développement ɗum ene moƴƴi par ce que min dañi duuɓi capanɗe jeegom joni e jeegom jiɗanmi ko sukaɓe gona caggal amen janggo e jaam somin gimmimo ɗon tawa ene ƴefta commune gongo komin mbanno ko jaaha yesso donc somi joguiɗo conscience e probléme développement localité ene welami kono noon no mbirumi ni mi yadata e mabɓe ko wona lawol aɗa andi marche ene moƴƴi pourquoi marche ene moƴƴi par ce que marche sa waɗi manifesté marche ko tintinde autorité ji ɗi oɗo probléme de ene woodi par ce que o probléme ene woodi taw peut être autorité ji ɗi ganda walla administration fotɓe réglude ɗum ɓe ndeglani ɗum so tawi on mbaɗi manifestation so autorité ji ɗi tini ganda oɗo probléme woodi degla ɗum ko ɗum marche jawata ko ɗum taki constitution hokki neɗɗo droit wadde marche mais noon marche wona yaade aɗa hella ɗum ɗo aɗa waɗa ɗum ɗo ala ko haalande yimɓe hol probléme mo joguiɗa holko jiɗɗa pour ɗum ɗo réglanement kadi so tawi ɓe mbaɗi demande normal autorité ji calanta koɓe ɗum mais so tawi ɓen gandi par ce que autorité ji ɓe jogui renseignement ji so gandi soɓe mbaɗi ɗum ɗo ko bonande ɓe mbaɗat hen donc jaɓantaɓe ɗum ñanden nde ɓe mbaɗi manifestation ɓe keeli surtout kadi koɓe keeli mairie hunare ko mi yiyani mairie horkoƴere hol heela mi yiyani mairie ndori heela mairie hunare heela te min cikkuɓe kam mi wiyani ko mino ɓuuri wadde e diwanuji he mais mbo sikkam sukaɓeɓe kam ene gandi ko cikkumi ko mboɗo ko probléme mabɓe ko probléme on et toujours mboɗo ƴeesa réglude probléme aji mabɓe e probléme emploi ñanden tan min mbaɗi ɗo hen ɗum ɗo formude yimɓe daña hakke 50 personnes daña permis codane no wiyete kadi jakartaji en e gueɗe mbaɗe noon no wiyete le champ collectif là mbaɗa ɗono ko mino wanno ɗum financé clôture o et tout ça mais tout ça c'est pour l'emploi des jeunes alors ko manifesté mbaɗa manifesté mais yaade ha eɓe keela ɗum ɗo bon je ne les plains pas aussi won wonɓe caggal tan ne kalnami koɓe pamani ɓe daɗa ɗum kono mboɗo sikki kam so tawi ko suka conscient waɗata gueɗe mbaɗe dani mbimi kadi noon kala littumoɓe gimmi toon aɓe ɗum yoɓe dañ sarɗeji mabɓe droit ji mabɓe yoɓe keeɓ ko mino e mabɓe gondata e ɗum Allah kadi ne andi so tawi tan ko yaade e ƴeftade lawol ene luuka e ɗum ɗo mi ardatono ɓe kono noon kala kene waɗe hen kam yowata koye lawol rewɓe kono autorité wima a watta marche mbiya mbaɗa marche sa waɗi marche déjà a waɗi infraction kala kadi ko hemma toon kadi ɓuura bonde donc ɗum vraiment mboɗo rentina sukaɓe mboɗo haalnaɓe kadi mais minen gondi min so boni ko minen gondi minen ko ɗon jeeyaɓe dernière question mboɗo andi walla avant dernière question waktu o gasi wonata ko manifestation he waɗi caɗele cattuɗe e jolɗe toon kaari ni e mairie kam wonko heela kadi école won banguji keelaɗi te ko ɓeskuji mabɓe kadi kamɓe helɓe ɓe walla kamɓe koye mabɓe ni kadi cohlata ɗum eywa kono waɗi hewɓe wiɓe ko ano maire hunare e maire ndendori eywa caggal nde gendarme aɓe police ji naati wuuro ngo no piye wiyama mana ko ano e maire ndendori mbi autorité yo force de l'ordre o yo net sukaɓeɓe mana ko bonɓe nidiji ko an wi noon walla ko toon no butten non sukaɓe won gueɗe haala responsable haalata ɗum mais so tawi ɓe mbaɗi enfreindre loi noon mais loi ne yanani mabɓe woni min woni goɗɗo enen foof gotum ha président de la république ɗon liberté amaka e haaɗi ko ɗo loi wima ya haat kono sa diwi loi lawol yananema sinno wonano intervention ji sukaɓe meɗen ɓe ganda tan ɓe kala mon fof alay so neɗɗo haalnono anda daƴat tan sinno wonano intervention ji mais won yimɓe sukaɓe meɗen ɓe dañatno difficulté ji par ce que ɓe mbaɗi manifesté taw ko manifestation ko kaɗaɗo e nder he kadi
ɓe jiya e otoji ene waɗi arme ɗo no wiyete hayso ko jaasi no hayso ko noon ko jambere taw ko gese jahannoɗa manifestation a jaggama hen wiyete joguiɗa jambere nde ko haare te ɗum so ko délit ɗum ne wawi sogdema donc ko intervention ji waɗa maslahaji mbaɗa ha ɗum yalti kono il faut ko sukaɓe meɗen aussi ɗacca gueɗe baɗe noon lawol ene woodi saɗa jogui droit maɗa war réclame kono lawol ene woodi kadi ɓe ganda maire woni min yo woni Yero Lidel yo walla Daouda Dia yo min gona ennemi mabɓe minen ko moƴƴere min jiiɗi arta e diwan he kala koɓe gimmini ko fate ɗum min jadata mabɓe ɗum kono wona hadde ɓe yaade walla min mbaɗa comploté ɓe e gendarmerie wiide yo gendarmerie weddo grenade en walla ɗum kam ɗum nannaki wona haala ɗum nannaki wasiya kuftidinɗo faade population hakkude population Hamady Hounare ha tengti an mo ganduɗa ko an Allah ardini te yimɓe heɓɓe mbi hande aɗa jogui rupture aɗa jogui caɗele hakkude ma e population so tawi aɗa jogui wasiya mo ganduɗa aɗa faari e mabɓe fuɗɗorade e hoorema an e faade mabɓe nde tawno ala ko wawi gasde soko tawi dental taw noon ko dental nanodiral e pamodiral wodani ala ko wawi gasde en tant que autorité en tant que mawɗo kilifa sa huccitino hande e ɓesgu ngu aɗa haalde mabɓe holko wonata tawa kadi ko konngol gummigol e ɓerde faade e sukaɓe ɓe ganduɗa ko miñiraɓe e baɗiraɓe e ɓiɓɓe eyyi ko wideɓe yoɓe gartir hakkille yoɓe gandu min Allah de kadi ne andi wona wasoyo wona hay batte sinno ne jarno wadde mi fawɗo deftere mi wata ko jaam tan jiɗanmi kadi ko Allah ko dañmi koye Hounare gartanmi ala mo kaɓimi hay goto e Hounare najo ko yimɓe mbanno kam maire somi tinino tan mi natti hoolademi Allah ne andi kadi mi ɗaccat so won yiɗɓe wonde maire kadi mbiyammi ɗumen min mi haɗani hay goto minen fof ndendi wuuro ngo minen fof poti hen no gonniɗo maire ni mbawi wonirde noon maire soɓe ganni ɓe ko moƴƴira kay hono no ganni ɓerdam no Allah kadi ne andi ko ɗum woni ko wadde ko moƴƴi ko ha hande ne koye ɗum tan gonmi kala ballowoɓe ɗum yo ar kadi il est vrai que nde ko gonmi maire ko bon mi hewani ko ga gonmi mboɗo joguino entreprise no directeur général d'une société nationale ɗum kadi ko contrainte ko ganduɗa gueɗe kewɗe mi wawata tawede mi waɗat délégué ko yimɓe am wonɓe toon ɓe toppitto ɗum mais joni Allah waɗi mi natti wonde to e Lonase mboɗo jogui beaucoup plus de temps mami ar so Allah jaaɓi ɗo e yeeso haɗimi joɗade Hounare ko juuti tan ko mairie o waɗani verruji ko kela hay batte ala toon woni koye fewnede kala nde gasi mami ar mi jooɗo toon kala joguiɗo haaju walla ɗum ɗo min mbawa wadde échanger par ce que mbo sikki fondamentalement ko probléme communication woni ɗon won gueɗe kewɗe ɓe ganda ɓe pamnaka kono somi ari mi joni ɗum ɗo mi haalniɓe mboɗo sikki min pamodiran hande tan ko wadde ɓe renouvelé toujours wonde min ko caggal mabɓe gonmi kadi ko maccuɗo mabɓe kala kene walla wuuro ngo min ko hen jaadumi hay sino noon mi waɗani politique kala kene nawa wuuro ngo yeeso ko hen gonmi mboɗo weeɗaɓe juuɗe wiide so tawi wonko ɓe nani koɓe paamani yoɓe gar hankkadi kam adana mi dañata temps no fewi tu arde kono joni so Allah jaaɓi mami dañ plus de temps maɓe jeeni ɗum ɗo e dumuɗo so Allah jaaɓi hamin horan feeñamgol lawol voilà mami wattu arde toon wawa haaldude par ce que gueɗe kewɗen hen mboɗo andi ko wasdeɓe famde tan kono somi joddima e maɓe gandu min ko nafoore wuuro ngo kadi mami hen gila politique arani diaspora en min ko mbaddanoɓe ɗum guila politique arani mboɗo siftoro nde ambulance uji ɗiɗi gaddate ɗo leɗɗe nelda ɗo enne e tout ça nden ko impôt domaine ngo waɗantano politique mais ko min o waɗi démarche hamin dañi exonération pour oɗon matériel wawa yettade e Hounare ko min o waɗi feede kadi min jeehi BP min mbaɗi lijjinde hamin dañi carburant ɗo nawiri on matériel Hounare donc min ko Hounare woni intérêt hay sinno noon waɗano politique kala kene wawi wallude Hounare mais ko hen gami so wala holmo wallami
Dernière question kam ala sago mo jabuda hen élection garo ka candidat walla wona sa wona candidat marami wona no parce que min namdu ma dum ko benni jabat parce que min ko an hedi yesam ko an tan hedi wadde candidat joni halnam sa wada candidat mbiya wada sa wada mbiya wada marami wada non min kay mi dacci non jiddo wadde candidat fu wonde candidat alan joni min sande jogoto wonde candidat so wi mbiɗa so wi ko mi candidat nattan wonde candidat non de façon alhaali o yettaki taw so yettima mami haal ko wona ɗum ko so mi wiɗo joni komi candidat tan baɗono ma jogorno wonde candidat fof nattata wonde wiide ko candidat ɗum ɗo yomi ɗacci ɗumen possibilité gona wawa wadde déclaré candidature mum so yi ha nden enen ndendi alhaali o ma en jottude jewtuɗen so tawi hakkille men jaggi ko gona min de kam baɗo on maire yota tan ko bawɗo on liggade wuuro ngo nafde wuuro ngo min ko ɗum taw woni critère am taw jiidirowo yimɓeɓe taw so yimɓe cohli taw on wiyata no maire oto wino ni probléme communication quoi non pas présence tan mais vraiment quelqu'un mo ganduɗa kam efficace mi anda ko nafowo wuuro ngo ko probléme wuuro ngo woni probléme mum ko ɗum yahata ko ɗum dogata jamma e ñalawma min ballodirat min beltima ko welama mawɗo hannde a rokki min temps haaldude bandiraɓe kadi ɗum ɗo bandiraɓe ene cohluno ɗum maɓe paam hen ko heewi so waɗi ko gantiɗi e namde ɗe ko adi foof min ñaguimama yaafuya yimɓeɓe kadi so tawi wonno paamirani e won hen namde walla won hen jaabuwuji ɓe ganda ko neɗɗo woni mo timmani so longguere monde waɗi nokkuɗo wona ɗum jomum yiili ko reedu hewdu ɗum noon monsieur Kane Allah jarama ma jarama haysino hoye konora haysino hoye kolora ko ɗum ɗo wona min beltanimama de a jarama no fewi merci ɗum noon bandiraɓe min dokkat moon aadi lawol gongol on jarama